jam gana waali fini wiyete men ñande hoore biir 27 bowte ujune 225 ina hawri e jeegom mawnum yaa ujunere temen nayi capannayyi jeeɗiɗi fergo konngudi daɓɓi so Allah wi ya tenoy leelan kono leɗɗe ngaran wonko neɗɗo wawa ruuɗade tan tawan koko hoddira e mum jabde e salade fof weleede e mettere fof foti joomum waɗande en hunde tan wonko neɗɗo waɗirta ala e sago weli ɗum metti ɗum waɗan tan. jarama Dia Saydou Mamadou Motigui ko noonne kay jarnortoɗen ardorde Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob ha tengte koolaɗo kuuɓal Idrissa Alpha Sow mo Jambo Diawɓe e kalfinaɗo jangde Amadou Dulo Sasi e jokkol haalalde ñalɗire hande nde ko e daane Maymoun Oumar Diallo mo Helenge joñce e taarindi Fuutotoro. Amadou Tamba Joob leele ina darji e nder rendo Haalpulaar en iwdi fannu ndi jimri andaaka tigi rigi won wiiɓe leele ummi ko e arabeɓe ɓe mbi helmere leele nde ummi ko e helmere arabe leyla jamma woɓɓe heeriɓe anduɓe mbi ala ko wayno Buubu Salmo Podor yo geno yaafamo e fawade e dalillaji tiiɗɗi o wi leele ko e nokku he tigi sosa ngati ko adi Sidi Sirif mo ciloñ bayyinɗo o baar woɓɓe kutorinoma ɗum tigi ɗum fof e waade noon yaajini leele ko baar su'arawu laatiɗo tabitino jimi antar en Ummal Qays yimiyankoɓe arabeɓe yonta jahiliya joɗdam jammaji yurmede pottitti gilli sifa moƴƴere ngari debbo sifade yeewende nokkuji ɗi haaliyanke ciftori ɗum fof jeeya ko e leele e calsaltiri mum naalankoɓe ngana mawnini leele hono Samba Diop leele e Abdoullahi Cenel Fall yo geno yaafoɓe hande Amadou Tamba Diop ɓamti arara e leele windanne nde ina jokki kuɗol Ibrahima Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankoɓe e dande Maymoun Oumar Diallo mo Heelange Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen